bandiraɓe musidɓe tedduɓe amtuɓe yebde Ayaw Pine TV ɗo mbawɗon wonde duuɗi babalama kala on calminama on juurama on manama kadi on mantama on ñagama yafuya caggal nde jettiɗen gueno jurumdero jurmotoɗo jafotoɗo walla wona golla jaaɓe lamɗo lamɓe lamaɓe juuɗe nelaɗo makko Mouhamadou Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kodda annabaɓe almaɓe nelaɓe kadi mo tagaɗen saabu mo en jetti sabuji kala sababu woodede en ko arde humde oɗo aadi hakkude men hettiyankoɓe men ko jignaɓeɓe yaaɓe yallo toon fof to heeɗiɓe yo duuso ɓooy sababu goɗɗo o ko musidɗo men ɗo toon Abou Samba Diouf kanko e galleji makko ɓe calminama en juurama yon calmiten joom galle o miñi kadi mawɗo ken debbo en gorko suka en mawɗo en gari kadi humnuɗede hakkude men e yeeɓiyankoɓe meɗen caggal nde jettiɗen haralleɓe ɓe kono musidɗo men Djiby Dieng wondude ceerno Abou Ba nde wonno so tawi yeeɓama ha wattama fayida waɗama commentaire ko Allah nena ɗum ina tawa kono kamɓe kadi ɓe caggal ɗum ɗon en jetti kadi musidɗo men bella ɓinguel men hono Elimane Gaydou mo ganduɗa kañumne e kala saaha eɗen mbaɗenmo yewtere e walla windande men jangguin Pulaar e kala saaha ɗum noon musidɓe tedduɓe haade men yaade windande men mi totta musidɗo men hono Elimane Gaydou o salmodira e bandiraɓeɓe kadi payane ko jiɗɗen wadde ko inchallah Elimane assalamu aleykum wa rahmatullah. Waaleykum salam wa rahmatullah. En calmini bandiraɓe yeɓaɓe Ayaw Pine TV no mbiɗani ha tentinoɓe taw kadi koye yewtere men jangguin Pulaar mbiɗani saladani ɓur suttude aadi yeeɓi yon ko pirtanede enen kadi en pirtanede mbiɗani en jetti kadi nanguɓe kaɗirɗe so hunde nde leeri ha yooɗi weeli kadi heɗade ko kamɓe ɗumne kadi kamɓene ɓe jarama no mbiɗani en jetti kadi yeeɓo men ɗo e nder leydi ha e caggal leydi kam fof kadi ɓe jarama ko noon en mbayri kono kadi waylare ala ko mbiyata ko jeeɗo jaa ko woni saago ko tammi e bamaɗe en mbiɗani kadi en garti yewtere men jangguin Pulaar hande kadi koye damal gongal nataten saɗa jaaɓi inchallah joni ma ya to tableau to gam kadi hande ɓe kadi gonɗen kadi janggoɓe gam ko fayde batte wiyete hiisa hiisa ganduɗa hoorema ko hunde wande fayida almuɓe hewɓe so mbinomi yo gar jangga ɗum dowat kono ganduɗa hoorema ko enen kam kala nde garɗen e windande hiisa eɗen dañi hen ganduɗa hoorema ko waɗi fayida no fewi kadi eɗen ganda hen kadi eɗen gande mi heptin gandama ɗumne kadi konngol e yeeso ma saɗa jaaɓi inchallah kadi joni paya tableau gam kadi hande windande men hiisa ko mbiɗen ko ɓeydugol bangol yowre hande ko ɗon naadaten waɗi fof ma en gara kadi holko woni yowre ɓeydugol kamɓe en garini hen mande ɓeydugol ɗumne kadi joni sal jaaɓi inchallah babama eyyi Elimane a jarama ina wayno so en mbi hiisa tan alay saago puɗɗotoɗen ko gagga wadde mbiɗen hande ko ɓeydugol badgol yowre ɓeydugol badgol yowre ɗum woni windande men hande en garino e kiisorɗe nayyi ɗe kala hono mande ɓeydugol mande ustugol mande cewgol mande peccugol hande ko ɓeydugol badgol yowre alay saago puɗɗotoɗen ko gagga gagga o ko ni wi gagga o wi nde julde faandinde Binta hokkama 37 métre bagui 37 métre bagui tawi kay bagui basan omo jogui noon 45 métre goɗɗo joni noon 45 métre goɗɗo mo jogui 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 noon 45 métre goɗɗo mo jog
namdal holno foti métreji Binta jogui holno foti métreji Binta jogui wona wadde a ɓeydodirta ɗum kono ɓayri mbiɗen ko yowre alay saago ganden mana yowre nde holko sen koddiri 37 mbaɗen ɗum no annama buuɗi ni eɗen gandi limore faray limore pula haaɗi koye 5 woni base 5 ko limore faray haaɗi koye sappo kala ko timmi sappo waɗe banggue wadde sen koddiri 37 sen koddiri hen sappo fof waɗama e mbuus koddiren mbuus ko ni mbaɗen mbuus o taw ko ni way métre taw ko ni way wona sen mbaɗi ɗum dani ɗum kala no jiiɗa ɗum ɗo ko métre ji sappo mbaɗa e mbuus ɗum ɗo kala ko ɗum ko timmani sappo woni ɗo wadde sen koddiri 37 wadde koko wayni eko wayni joni noon métre sappo ɗe gona ɗo wona kono noon heddi 7 wadde lomtinen ɗum ɗo 1 2 3 4 5 6 7 wona wadde woni 37 ɗo ko sappo woni ɗo ɗo ko sappo woni ɗo ɗo ko sappo woni ɗo 7 nan ɗo kono omo joguino métre ji 45 goɗe wadde mbaɗen ni ɓayde mbiɗen kala ko timmi sappo ene mbaɗa ɗum e mbuus wadde ɗo wadde ko mbuusuji nayyi foti wonde ɗo wadde 1 2 3 4 wona wona joni noon holko heddi ko waɗa kay mbuus métre 5 1 2 3 4 joni noon sen limi ɗo ɓayde mbiɗen kala ko woni sappo wontata koye mbuus ɗo ko métre 7 gonno ɗo en ɓeydi hen métre 5 wadde ma en dañ métre sappo gono e mbuus wona 1 2 3 4 5 6 7 wona 7 9 sappo wadde ɗum ɗo kadi lowama e mbuus ɗum ɗo so lowa e mbuus ɓayde yan ummoto ɗo fata ga wona joni noon mbaɗen ɗo mbuus o ɗum ɗo woni ko yowama eyyi joni ɗum ɗo woni ko watta ga mbuus goto watta ga ko wadde en limat joni holno foti mbuusuji sappo jogui ɗen mbaɗi sappo 1 2 3 4 5 6 7 wadde en dañi ɗo 1 2 3 4 5 kono wonko heddi ga koko heddi toon métre ji wadde en dañi mbuusuji 6 mbaɗi métre ji sappo mbuusu waɗi métre sappo e métre ji ɗi goɗɗi ɗin mbaɗa kay mbuus joni noon sen batti ɗum ɗo ko haatu mere taw ko daɗɗude wiyete haatu mere daɗɗude wiyete nde wonno mbiɗen aɗa andi hiisa waɗi ko dawe tati ko tabiti ko eɓɓa e ko winda ɗum ɗo ene jeeya mais ɗum ɗo koko tabiti ko ɗum ɗo koko eɓɓa ko joni ngara e ko winda ko waɗi waɗi haatu mere imani bon wadde batten ɗum e haatu mere limanɗe ɗo wona gowuji ɗo wona capanɗe no temedde ɗo ko temedde wadde
ko sewno ko wonta gowuji so wondi sappoji wonta ko temedde wonta temedde wona bon joni noon capannayyi tati capan tati e jeeɗiɗi wonno capan tati e jeeɗiɗi waddeɗa wonata ko gowuji e capanɗe wonata ko gowuji e capanɗe capanɗe wona temedde jarama capanɗe wona temedde capan tati e jeeɗiɗi ɓeyda hen capanɗe nayyi e joyyi wona mbaɗa ɗo ndi e ma paami de joni noon ko gowuji ɗi ɓeydodirte e gowuji ɗi woni ko mbanɗen ɗo ko en ɓeydodiri ɗum ɗo dañƴen mbuus mbaɗɗo sappo heddi ɗiɗi wadde ɗo joni jeeɗi sa ɓeydi hen jogona sappo e ɗiɗi dañata wona sappo e ɗiɗi ɗi a dañi sappo e ɗiɗi a winda ɗo ɗiɗi ɗi woni ɗiɗo ɗiɗi gow oɗo jawama ga kono battinɗa oɗo mbaɗɗa ɗum gani gow oɗo mbattamo ga gow sa ɓeydi e tati ɗokkanma ko nayyi nayyi sa ɓeydi hen hokkatma ko jeetati o dañi capanɗe jeetati e ɗiɗi capanɗe jeetati e ɗiɗi métre no dañanoga mbusuji jeetati mbuusu hono temedere temedere ko heddori métre e ɗiɗi ɗo ko capanɗe jeetati e ɗiɗi wona ɗo wondi capanɗe jeetati e ɗiɗi wadde an mawɗo hamma ɗo saɗa jagga hiiso ɗo kam ɗo sa rewi ɗo normal ko fof nde ndewɗa ɗo tan ɗum gaga ko windete to a jaka a jogotako no jakata no fewi an wona no fewi tawi a faami kay taw saabu ɗo nde mbaɗɗa mbuusuji jeetati nde mbaɗɗa mbuusuji jeetati hadde hakkille ma hen ko capanɗe jeetati saabu mbuusu waɗi ko sappo taw mbuusu waɗi ko sappo sa ƴeeƴi mbuusuji nayyi ɗi ko capannayyi ɗi ga nde capannayyi ene ƴewmi noon hande mbuusuji sa wiide ɗum mbuus tan bayde no yam horo ɗuminde horo famde tan ko ma jokkira ha para joni ɗiɗo ɗiɗi ɗiɗɗi man kadi ɗiɗi a waɗi ɗi mbawa wonde mbuus ɗi mbawi wonde tan ko toɗɗe eyyi par ce que timmani sappo andi en mbiɗo nane pular limore mum haadi koye joyyi sa ari ha joyi tan mbiyata ko joyi e goho joyi e ɗiɗi joyi e tati joyi e nayyi eko nandi hen kono base français mo kutode ko base sappo par sappo sappo ɓayde par sappo sappo noon kala ko timmi sappo limore heede junngo ñamde ko nde windete heddinde eggine fatire banggue noon sappo faye capanɗe ɗe eyyi ko rewi caggal ko watte ente gowuji ɗi yeru annabi ɗo annam ɗo tan ɗum daaro capanɗe jeetati ɗiɗi ɗiɗɗi mbaɗɗa ɗum koye gowuji ɗi eyyi capanɗe jeetati ɗe mbaɗɗa ɗum e capanɗe ɗe kala dirtinɗa tan wontata ko temedde handi woni handi limanɗe tati kala joni ko gowuji ɗi ɗin ɓeydodirta so timmi sappo limre heerde junngo ñaamo nde binda ɗum heddini nde jowa ɗum eko fayi arde ko sa ɓeydodiri ha timmi kadi sappo paami ha timmi sappo e on saaha kadi limore hende junngo ñamude nden kadi bindata less dencuɗi ɗon ko limore hende junngo nan nde ɓeyda ɗum so hokki yeru joni temed tati e capanɗe nayyi e jeeɗiɗi sa ɓeydi hen temedde jeegom capanɗe joyyi e jeetati wona gowuji capanɗe temedde wona jeeɗi sa ɓeydi hen e jeetati ko hokkatma wala sappoji wona sappo joni windirte bindata ko joyi ɗi less ɗo gow o ɗo mbaɗamo dow ga sabu ko capanɗe o refta tan koye limande adanna nde limande ɗiɗi ɓere nde eyyi joni gow sa ɓeydi hen nayyi rokkanma joyi sa ɓeydi hen joyi rokkanma sappo na ko ni windirte toujours mbinta ko ɓinde ɗo windandi e limere junngo ñamude mbinda ɗo ndigga o gow o jowamo ga gow ɓeyda hen tati hokkuma nayyi nayyi sa ɓeydi hen jeego hokkanma sappo ɓayde koko gasi binda sappo a jottini hen goho eyyi hanti woni joni ɗo
ɗo ko woni gowuji ɗo ko woni capanɗe woni temedde ɗo wonta ko ujunnaji woni ujunere e joyi temedde tati e capannayyi e jeeɗiɗi sa ɓeydi ɓe temedde jeegom e capanɗe joyi jeetati dañata ko ujunere e joyi donc mbiɗen saɗa ɓeydodirta ko gowuji so timmi sappo kala timmi sappo limite hende junngo ñamude ko nden bindata e less jencudi ndi ko limite heddinde jowa ɗum e limore ardande hande hisode maggasi fof hayso noon heddindi ha ɗum ɗo ko gasi kala ko woni less ko ɗum ɓeydodirta so timmi sappo tan limore walla ɓuri ɗon ni limore hende junggonam bindata ko heddi ko jowa ɗum e ko fayata sappo ɗiɗe jahange dirta e ko so timmi tan limore limi ɗiɗi aɗa wawi tawni ko nogas e kel kono noon kala jencudi dañƴa limore nde hay sa dañi nogas e joyyi ko joyyi ɗi bindata ɗo ɗi jowa ɗum ga ɓeydodira ɗo kadi no dañƴa ko sodde woni so timmi tan limi ɗiɗi so timmi limi ɗiɗi tan limore nde junggonayamo nden bindata heddinde ɓeyda ɗum e ko fayata hani limore ma gasi pulaar hen sa waɗi compliqué no fewi degi yeeso pulaar waɗi compliqué no fewi eyi aɗa andi tubakoɓe mbiyata ko mi anda no tubakoɓe mbiyata ɗum mbiyata joni ko mi anda no tubakoɓe mbiyata ɗum ni ko compliqué waɗi compliqué ko ɗo woni limande nde woni ujunere e joyyi nde eyyi ko waɗi compliqué joni aɗa wimi sa yimi pulaar hiiso ngo ɗum sa no kalduɗani hewɓe sa yini doga ɗum tan mbiyata kono waɗi compliqué ene jiiɓa hakkille neɗɗo pour hoto jomum faamoyi ko hewɓe gandama ene doga wayɓe ɗani fof ko ɗum doganno e noon sa waɗirani par holnoda ni tan ɗo jiiɓoto e hakkille neɗɗo saabu ɗo sabu an jangowo so jangowo hande mbaɗinem so jangguinowo wawa fuɗɗirade ɗo so addi kam ɗo ɓe jiiɓo e par ce que ɗo joni tagui en fuɗɗirade ɗo ha mbawen andude holko tagui limode nde ina yowe koko tagui ina yowe holko tagui limode nde ina yowe par ce que tagui ɗum ko kala ko ɓayri mbiɗe ko par sappo kala ko timmi sappo egga waɗe gus haɓɓe e waɗe tan haɓɓere fata banggue goɗɗo kono noon so timmi sappo alay saago sappo o so woni dani moni kala hoota e suudu muɗum oɗo hotata ko suudu muɗum o hotata e suudu fandu ardinde faami kadi oɗo waɗa e less tan ɗo wawi wonde fof oɗo kadi eggine faade limore rewde hende hani hiisode maggasi fof eɗen keddaɗo hiiso gon ko tan a waɗi ɓeydugol joni heddi eɗen keddaɗo pusgol en mbaɗani pusgol taw e may so men gadi pusgol so Allah jaaɓi nde wonno addi jelari ko basal wona ɗum noon ko enen mbawi hannude ɗo windande men so tawi ala so tawi won namde joguiɗa e windande nde bisimilla so ala namde ɗen jogi ko ɗon kam waade hannde kene almuɓe eɗen jangga ɗum kam ala keɗen mbaɗa hen keɗen namno yimɓe wadde fayida tan no fewi ene kadi en janggi hen inchallah tan ha yewtere aronde so Allah jaaɓi inchallah ƴeewen nadde e taw ko limba joga darmal gongal onon bandiraɓe ndewino tan ma en garoy e hiiso taw ko pusko ene kadi a jarama no fewi baba eyyi wadde imana jarama en jetti haralleɓe ɓe kono ɗum ko eɗen gandi ɗum ɗo ko hiisa tokoso kono noon ko etade famminde ɓe holko tagui ina waɗi ɓeydugol bangol yowre holko saabi ɗum etade famminde yimɓeɓe tan alay saago kala ko timmi sappo ta ɓeydudide ha timmi sappo tan limore hende joguinayamo nden windete jencudi to heddinde yoye e limore rewde hende hani hiisode maggasi fof ɗum noon eɗen kadi ñaago dendagal yeeɓiyankoɓe ene mbawi oncude en no jiiɗiri kala e ko jiiɗi namdade fof e to banggue hiisaɗo jarten ɗo e etoɗen so tawi eɗen jogui ɗum jaabol so eɗen ngala jaabol e on saaha jehen ɓurɓe en gandal hokka en jaabol gartiranemi ɗo Allah jarama on jarama on technicien ji Baba Djiby e ceerno Abou onon kala on jarama e ha widan men faade so weeli inchallah